أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام، تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان. والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mooɗon, eɗen jannga deftere meɗen منظومة نيل العلوم في شتى الفنون للعبد الفقير إبراهيم المالي. Eɗen njaare الفصل 11 في علوم التجربة، وهي العلوم المكتسبة. بسم الله. O wi: هذا وللدنيا علوم جمة، العقل مصدرها جميعا قالوا. هذا وللدنيا علوم جمة، العقل مصدرها جميعا قالوا. لا فضل فيها للدعي، وإنما في نقلها تتوارث الأجيال. لا فضل فيها للدعي، وإنما في نقلها تتوارث الأجيال. فالطب كنز والحساب ضرورة، والأرض خصب والفضاء خيال. فالطب كنز والحساب ضرورة، والأرض خصب والفضاء خيال. والجبر جبر والصناعة حكمة، والسحر زور والحروب سجال. والجبر جبر والصناعة حكمة، والسحر زور والحروب سجال. لا خير في الدنيا بدون تعلم، والعلم دون نتيجة أثقال. لا خير في الدنيا بدون تعلم، والعلم دون نتيجة أثقال. وحياة كل قبيلة بعلومها، والجهل موت كله ومحال. وحياة كل قبيلة بعلومها، والجهل موت كله ومحال. ورقي كل حضارة في مجدها بالعلم، ثم سلوكها إكمال. ورقي كل حضارة في مجدها بالعلم، ثم سلوكها إكمال. يا رب صل على النبي وآله، من حاز كل العلم وهو مثال. يا رب صل على النبي وآله، من حاز كل العلم وهو مثال. واختم بخاتمة السعادة آجلي، يا رب مرتبة الكمال أنال. واختم بخاتمة السعادة عاجلي، يا رب مرتبة الكمال أنال. بسم الله. O wi: الفصل 11. Faslu battoowo 11, في علوم التجربة. Yahata ko e gannde endeteeɗe. Tajribatu ko endaade, endaade huunde, etaade huunde wiyetee tajribatu. Ko woni etaade? Ƴetta kiiɗo lekki, mbatta e kiiɗo lekki, mbatta e kiiɗo lekki, njarna daaba o, mbela ko reedu makko dogata ko ne daro. A etiima, a anndaani safra ma walla safrata, kono noon a etiima. Ma walla ƴetta ndiɗo njamndi, mbatta e ndiɗo njamndi, mbatta e ndiɗo njamndi, ndenndina, peewnira saret. A etiima, ɗum ɗon wiyetee ulumu tajribati. Wa hiya al ulumul muktasabatu. Ene wiyee kadi al ulumul muktasabatu, gannde paggitteeɗe. Gannde paggitteeɗe. Hoko woni gannde paggitteeɗe? Wahyu faggittaake, alaa ko Allah hokkata ma. Ɗum ko ganndal ganndal ngal. En pecciino gannde ɗe gila to deftere nde fuɗɗotoo to. Mbiɗen: al ilmu idrakun wa minhu munazzalun min rabbina wa ilayhi la yuhtalu, wassani man rahmanu allama adaman. En mbino gannde ɗe ko ɗiɗi. Gannde diineyankooje ɗen ko wahyu, e gannde adunayankooje ɗen ko paggitteeɗe ko e hakkillaaji yimɓe ngoni. O wi: haza wa liddunya ulumun jammatun. Haza ko ni khabaaru o yaari. Haza huwa alhasilu. Wa liddunya, ene woodani aduna e hoore mum, ulumun, gannde, jammatun, keewɗe. Aduna nen jogii gannde keewɗe, gannde biyeteeɗe ulumu tajribati, gannde endateeɗe ɗe, gannde paggitteeɗe ɗe, aɗe keewi, aɗe mbayno dak. Al aqlu masdaruha jami'an, kono ɗe fof ɗe njaltata ko e haqqille ɓikkon Aadama. Fof yaltata ko e hakkillaaji ɓikkon Aadama. Qaalu, ko ɗum seeremɓe ɓe mbi. Qaalu o ko tatmimul lil bayti. Haza ko ni fiyaaku o yaari. Haza huwa alhasilu. Wali dunya, ene woodani aduna e hoore mum, ulumun, gannde, jammatun, keewɗe. Al aqlu, haqqille ɓikkon Aadama, masdaruha, woni yaltirde ɗeen ɗoon gannde, jami'an, denndaangal majje, qaalu, e ko ɓe mbi. Ɗeen ɗoon gannde, la fadla fiha, ɓural alaa e majje, liddi'i, wonande noddittooɗo. Noddittooɗo wiya ko kañum jeyi ɗeen ɗoon gannde ɗe, o feni, o haalaani goonga, o jeyaa. So tuubaako wiima ko kañum fuɗɗi doktoraagal, o feni, o haalaani ko goonga. So ɓaleejo wiima ko kañum fuɗɗi doktoraagal, o feni, o haalaani goonga. Ɗeen ɗoon gannde, baaba Aadama arde majje, ɓikkon baaba Aadama ne ndonondira e majje. Kala cakkitiiɗo arde, maha e ko gadinooɗo o fuɗɗunoo ko. Gadiiɗo o fuɗɗa seeɗa, dewɗo heen o jokkita. La fadla fiha, ɓural alaa heen, liddi'i, wonande noddittooɗo. Wa innama, ngannda, fi naqliha, eggugol ɗeen ɗoon gannde, tatawarasu, ene ronondira, al ajyalu, yontaaji. Yontaaji ndonondiran e eggugol ɗeen ɗoon gannde. Oɗo yonta, hokka oɗo yonta, oɗo yonta, hokka oɗo yonta. Maamiraaɓe ɓe ndokka baabiraaɓe ɓe, baabiraaɓe ɓe ndokka taaniraaɓe ɓe, taaniraaɓe ɓe ndokka njaatiraaɓe ɓe, ene ɓeydoo yaade, yaha ene ɓeydoo yaade. Ɗoon o noon, raneeɓe ɓuri meɗen enen ɓaleeɓe. Raneeɓe to mum to, so a dañii ganndal, a suuɗataa ganndal ngal, a feññinan ngal. A feew, a waawi no mbaalu safirirte, so reedu muɗum dogi, a anndi ɗum, a suuɗataa, a yaltinan yimɓe fof naftoro. A waawi feewnude saret, a suuɗataa, a yaltinan yimɓe ɓe fof naftoro. Ɗum addani gannde raneeɓe njaari yeeso. Gannde maɓɓe ɗe njaari yeeso, njaari yeeso, njaari yeeso, haa njetti to njaareteɗen hannde ɗo. Mobelaaji ɗi nde peewnetee nde, won adiiɓe waɗde. Tereŋaaji ɗi nde peewnetee nde, won adiiɓe heen. Avion-ŋaaji ɗi nde peewnetee nde, won adiiɓe heen. Oɗo fuɗɗo yetto nokku maanijo, winnda acca. Goɗɗo ara, winnda acca. Goɗɗo ara, ɓeyda heen seeɗa, winnda acca. Haa ɓooya mobel ngel feewne, haa ɓooya train o feewne, haa ɓooya avion o feewne. Enen ɓaleeɓe wonaa noon mbaɗɗen. Eɗen njoginoo gannde keewɗe ɓurɗe gannde raneeɓe. Woni cefi ɗi njoginoɗen ɗi. Eɗen njoginoo cefi moƴƴuɗi, baɗaaɗi barke. Wonaa cefi mbilewde, alaa, cefi ɗi ngannduɗaa ko laaɓtuɗi, biiɗi cer. Cefol ngol ngannduɗaa, sirku fof jillaani e muɗum. Paaɓi ngon gi'e gilɗi ngalaa ma ñiiƴe ko cefol. Eɗen njoginoo hono ɗum ɗo haa heewi, haa heewi, haa heewi. Cefi haa keewi, mi yiɗaa haalde ɗum ɗoon. Cefi ɗi njoginoɗen ɗi ko cefi laaɓtuɗi, biiɗi cer, nafooji, kono kala keɓɗo haɓɓoo heen, hokkata hay ɓinngel muɗum maayda heen. Gannde ɓaleeɓe fof majji. Eɗen njooɗii hannde. Min ko mi jaawo, hay allif alaa e hooram he, e cefi ɗi maamiraaɓe am njoginooɓe. Maamiraaɓe am ko jaawɓe, ene kaaldannoo e beyi e baali, ene kaaldannoo e pooli, ene kaaldannoo e goolooli. Min hay huunde mi waawaa heen. Nde wonnoo ɓe kaalaani, so ɓe kaaliino majjata, kono ɓe kaalaani. Enen ɓaleeɓe ɓe, sen ndañii ganndal, en cuuɗat. Ganndal suuɗetaake. Ganndal waɗiraa ko yo feññine. Annabi ne haali ɗum ɗon, sallallahu alaihi wasallam: "Man katama ilman min an ahlihi uljima bilijamin minan naari yawmal qiyama." Kala cuuɗɗo ganndal, a suuɗi ganndal ngal, kaanduɗo e maggal, a hokkaani ɗum, a maaydi heen, a suuɗi mo, a jannginaani mo, yawmal qiyamati, ko labangal njamndi feewnete waɗe e hunuko ma, eɗen mooli Allah. Raneeɓe ndaɗi men ɗoon, enen ɓaleeɓe. Enen ɓaleeɓe, sen nganndi huunde, en cuuɗan, en peññinta. Raneeɓe wonaa noon wayi. Daneejo kala ko anndi, anndinan ɓinngel mum, ɓinngel mum anndinan taaniraagal muɗum. Gannde maɓɓe ɗen njaha ene ɓeydoo. Enen gannde ko njoginoɗen fof majji haa laaɓi. Enen ɓurnoo tu, en raneeɓe ganndal. Hoko ɓurirɗen raneeɓe ganndal? Daneejo ne waawi, so nagge reedu mum dogi, o pinnga nge, reedu dogandu ndu daro. So nagge leliima faɓɓi, o pinnga nge, nge immo. So nge saliima ñaamde, o pinnga nge, nge ñaama. Omo waawi ɗum ɗoon. Kono so nagge añii ɓinngel muɗum, daneejo waawaa jaaɓtinde nge ɓinngel maggel. O alaa oon pikkiir. Donc, cefi fulɓe, raneeɓe, raŋaaɓe fulɓe, woɗeeɓe fulɓe, woɗaaɓe fulɓe, waaɓe ndaani, jeeriyankooɓe, toorankooɓe, ko ɓeen ngarata nannga ɓinngel ngel tutta heen, nannga yummiraaɗo o tutta heen, tan ɓinngel ngel jaaɓta e yummum. Ɗum ko gannde meɗen enen raneeɓe, eɗen njoginoo ɗum ɗoon. Ɓaleeɓe, ɗum ko gannde men enen ɓaleeɓe mbiyanmi, eɗen njoginoo ɗum ɗoon. Daneejo waawaa ɗum ɗoon. So nagge añii ɓinngel muɗum, daneejo waawaa, alaa pikkir mo ne addana mo jaaɓtinde ɓinngel ngel e yummiraaɗo o. Enen noon cefi men enen mbaɗatnoo ɗum ɗoon. Ɓinngel so jibinaama saliima muynude, daneejo alaa oon safaara. Enen noon eɗen njoginoo so ɓinngel jibinaama saliima muynude, cefa e hoore he, tutta e hoore he tan ngel muyna. Kono fof majji haa laaɓi. En kaalanta goɗɗo, en mbinndata, fof yahe laabi muɗum, eɗen mooli Allah. La fadla fiha, gannde adunayankooje ɗe ɓural alaa e majje, liddi iyi wonande noddittooɗo. Noddittooɗo wiya ko kañum jeyi gannde ɗe, o jeyaa, wonaa goonga. Hannde so a naamniima Amérique wiyata ko kañum fuɗɗi ganndal e aduna he, fenaande ɓaleere kurum, Amérique tawi ko ganndal gasi. Ko doole tan ɓe njogii. Wa innama ɗeen ɗoon gannde kay, fii naqliha e eggugol majje, tatawarasu ene ronondira, al ajyalu yontaaji. Oɗo yonta gayna hokka oɗo yonta, oɗo yonta gayna hokka oɗo yonta. Hoko woni gannde endateeɗe? Hoko woni gannde paggitteeɗe? O wi fa ɗibbu doctoragal safrude ɓalli yimɓe. Fa ɗibbu safara, kenzun ko ngalu. Safrude yimɓe, ɗum ko ngalu moolanaaɗo Allah. Ko ganndal manngal, manngal, manngal wiyetee doctoragal, woni safrude ɓalli yimɓe e safrude daabaaji de, ɓalli daabaaji. Doctoragal ngal fecci ko pecce, pecce, pecce. Hannde yaaji haa no feewi. Doctereeɓe gite ne ngoodi, doctereeɓe ñiiƴe ne ngoodi, doctereeɓe noppi ne ngoodi, doctereeɓe reedu ne ngoodi, doctereeɓe ƴiiƴam ne ngoodi, doctereeɓe ƴiye ne ngoodi, gootel fof e doctereeɓe muɗum bannge. Hannde yaaji haa yettiima, doctereeɓe rewɓe ne ngoodi, doctereeɓe rewɓe jibinooɓe ne ngoodi, doctereeɓe cukalon ne ngoodi, doctereeɓe nayeeɓe ne ngoodi. Hannde yaaji haa diwti, haa diwti, gootel heen fof ko ngalu. Aduna mo ngonɗen o, gooto fof yiɗi ko ɓiyum yo janngo doctoragal, wonno so a janngii ɗum perdata. Ñande fof yimɓe cellaani. So a janngii doctoragal, a udditi, hol miijitol no wiyeteno e français kadi, a udditi clinique maaɗa, a udditi clinique yel maaɗa bannge, jooni jooni yimɓe mbaɗa heen rang, saɗa waawi tan yimɓe ngarat. Fa ɗibbu doctoragal, kanzun o wi ko ngalu mawɗo. Imamu Shafi'i ne wiya noon. Imamu Shafi'i wi al ulumu salasatun, an nahwu lil lisani, wal fiqhu lil janani, wa ɗibbu lil abdani. Nahwu gannde ko tati. Nahwu ko ɗemngal, fiqhu ko ɓerɗe e terɗe. Doctoragal ko calɗi e ɓanndu. Al ilmu salasatun, an nahwu lil lisani, wal fiqhu lil janani, wal arkani, wa ɗibbu lil abdani. Ganndal ko tati. Nahwu ko ɗemngal, moƴƴitantuma ko haala maaɗa. Fiqhu ko ɓernde maaɗa e terɗe maaɗa, no njuulirta, no calligortoɗa. So ɗum ɗon yawti tan, ko doctoragal safaara ɓanndu maaɗa, so a ñawi holno caforortoɗa. Fal ɗibbu, o wi ɗibbu doctoragal, kanzun ko ngalu mawɗo. Wal hisaabu, o wi ko wiyetee calcul, jaataade, daruratun ko lor, ganndal gonngal ene wiye. Bon, hisaabu ɗibbu o, juulɓe ngona hoɓɓe e nder ɗibbu o. Juulɓe mbinndi e doctoragal gila fergo ne yaare duuɓi 400. Ganndo mawɗo ne wiya Ibnu Sina. Ibnu Sina ne jogii deftere ne wiya Qanunu Ɗibbi. Al Qanunu fi Ɗibbi. On winndi nden ɗon deftere, kono winnda jooni duuɓi 1000. Caggal makko woɓɓe mbinndi, woɓɓe mbinndi haa keewi. Juulɓe nganndi doctoragal gila duuɓi 1000. Wadde en ngona hoɓɓe e nder doctoragal. Wal hisaabu ko wiyetee calcul woni jaate, daruratun ko lor. Hoko woni calcul? Go'o e ɗiɗi so njantondiri hono foti hawrata? E calcul o, o yaaji haa no feewi, o yaaji haa no feewi, kono fuɗɗi calcul o e aduna mo ngonɗen hannde o. So a yii barke calcul o yettiima to ngonɗen hannde ɗo, juulɓe ne balli heen haa no feewi. Eɗen njoginoo ganndo mawɗo ne wiyee Farabi, on winndi e calcul, winndi e riyadiyatu, winndi e ko wiyetee riyadiyatu, mathématique, tuubakooɓe mbiyata mathématique. On winndi e riyadiyatu. E ganndal calcul, juulɓe ngalaano calcul haa ayatul mawarisi jippi. Ayaji ndonu ɗi jippi. Nde ayaji ndonu ɗi jippi nde, fali ummihi sulusu, wali abawayhi li kulli wahidin minhuma sulusu mimma taraka, sudusu, sumunu. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu, wa lakum nisfu ma taraka azwajukum, fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u, in lam yakun lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna sumunu. Jeetaɓal haala, jeegoɓal haala, feccere haala, nayaɓal haala, ɗo juulɓe puɗɗi janngude calcul. Ɓe njanngi ɗum haa no feewi, ɓe mbaawi ɗum haa no feewi e nder ndonu. Ene yaha, ene ɓeydo, ene yaha, ene ɓeydo, haa ɓe caltini heen fannuuji goɗɗi. Fannu biyeteeɗo riyadiyatu o, on jeyaa ko e hisaabu. Fannu biyeteeɗo fisiya o, on jeyaa ko e hisaabu. Fannu biyeteeɗo kimiya o, jeyaa ko e hisaabu. Ɗee ɗoo gannde fof, juulɓe nganndi ɗee ɗoo gannde gila ko adii duuɓi 1000. Wal hisaabu, o wii ma calcul, daruratun ko lor. Hoko addani mo wiide ma ko lor? Yimɓe njahata caggal calcul. A yiɗi soodde e neɗɗo puccu, holno njeeyondirton so calcul ala? Ma mbiya 500, limoore nde ari. A yiɗi neɗɗo mahan ma galle, holno paamondirton? Ma mbiya mo maha mi hokku ma 1000, ma limoore nde ara. Ɗum ko aduna ɓooyɗo. Hannde aduna mo ngonɗen e mum o, kala ko sati meɗen, pinal européen en, civilisation européen en, kala ko ɓe njogii ko calcul marsinta ɗum. Téléphone ŋaaji ɗi njogiɗen ɗe ko bouton ŋaaji 1, 2, 3 woni heen. Saɗa sarsa kartal ma, ma mbaɗa dièse, mbaɗa 1, 2, 3, mbaɗa dièse, ndewna heen calculaaji goɗɗi. Saɗa nodda neɗɗo, ma mbaɗa, so tawi ko Sénégal, 221, so tawi ko Mali, 223, so tawi ko Lagine, 224, hankadi namdaani, so tawi ko Côte d'Ivoire, 225. Calcul o addanta téléphone ŋaaji ɗi haalde. So calcul araani, téléphone ŋaaji njahata. Haaɗaani ɗoon, téléji ɗi ndaaraten ɗi, so a jooɗiima yeeso télé maaɗa, a waɗi heen antenne parabolique, a yiɗi ndaarde aduna o, a ñoƴƴan commandeyel ngel, a ñoƴƴan 1, Jazeera ara, ñoƴƴa 2, CNN ara, ñoƴƴa 3, RFI ara, ñoƴƴa 4, France 24 ara, ñoƴƴa 5, Télévision Sénégal ara, ma 1, ma calcul wona heen. So yawti ɗum ɗoon, e mantoraaji gonɗi e juuɗe meɗen, ko calcul woni heen. Mantor o ko 1 haa 12 woni heen, 2 heures, 3 heures, 4 heures. So yawti ɗoon, e ordinateur uji ɗi njogiɗen ɗi, ko calcul marsinta ɗum. Avion ŋaaji diwooji ɗi, ko calcul marsinta ɗum. Train jahoowo o, ko calcul woni heen. Avion o, pilote o so jooɗiima, bouton ŋaaji ne yeeso makko, calcul ene heen. Mobel ngel mbaɗɗotoɗen, onon mbiyata oto, onon Sénégal ɓe. Sa naati e oto, sa naati e mobel maaɗa, changement nani sera maaɗa, mbaɗa 1, yaara seesa, mbaɗa 2, ɓeydo yaade seeɗa, mbaɗa 3, mbaɗa 4, sa yiɗi artude caggal, mbaɗa 5, yarta caggal. So calcul alaa heen, mobel dillata. Kala ko européen en pewnuno, ko calcul. Haaɗaani ɗoon, biyeeji kaalis ɗi njogiɗen ɗi, ko calculaaji ngoni heen. Passeport aji ɗi njogiɗen ɗi, ko calcul woni heen. Kala ko européen en pewni, ruuhu maɓɓe, fittaandu, pinal maɓɓe, ko calcul. Nden noon, calcul ko huunde mawnde haa no feewi. Ɗum addani mo wiide, wal hisaabu, calcul woni limoore, daruratun, ko lor. Limoore nde ko lor, ko lor, ko lor, ko lor. Mawɓe adan, limoore mum en ko lor. Aduna hannde o, limoore ko lor. Limoore noon ne wonde e geɗel gootel ene haawni. No limoore nde woniri lor ni, mbiɗen secret pinal européen en woni ruuhu muɗum ko hisaabu. Européen en ko pewni fof ko calcul. Calcul o ɓe cetti ɗum ko e junngo juulɓe. Wadde pinal maɓɓe ngal, ɓural mum ruttoto ko e juulɓe. Ko juulɓe puɗɗaniiɓe ɓe njokkiti. Juulɓe puɗɗaniiɓe Andalus, nde juulɓe laamino Andalus nde, nde Andalus yani nde, ɓe teetti defte ɗe, ɓe mahi pinal maɓɓe e dow ɗum ɗon, kamɓe européen ɓe. Calcul mo njiiɗa o ene wonde sirru gooto. Calcul 1 haa 9, toɓɓere ne toon ne wiyee zéro, ne wiyee sifru. Toɓɓere wiyeteende sifru nde, nden ɗon toɓɓere nde ko nde pecce ɗiɗi. Toɓɓere mumiinde ne woodi, woni toɓɓere calculaaji ɗi mbinndeten enen almuɓɓe Qur'aana ɓe. Enen médecin-kooɓe, sifru ko toɓɓere mumiinde nde hakkunde mum yiyotaako. Toɓɓere no woodi nde hakkunde mum ene yiyo, woni zéro, zéro tuubakooɓe o. Ayi, nde ɗo toɓɓere foti ko mumiinde nde ma walla ko nde hakkunde mum yiyoore nde, woni nde hakkunde mum yaaji nde, nde hakkunde mum mumaaki nde. Nde ɗo toɓɓere, nde ɗo woni sirru calcul fof. Sa limi 1, 2, 3, haa a yettiima 9, 10 waawa arde, ma njiiloyoɗa zéro, sifru mo ngannduɗaa, zéro mo firtaani hay huunde, o pirtoowo meere o, ma mballinoroɗaa ma o ara o hiɓɓinan ma calcul o 10. Limra noon haa njaha 99, sa yettiima 99, calcul o daro kadi, njiiloyoɗa zéro o, ngadda mbaɗa mo ɗiɗi, hokkuma 100. Sa yaari noon haa yettiima 999, 999, calcul o daro kadi, njiiloyoɗa zéro o, ngadda mbaɗa mo laabi tati, hokkuma 1000. Noon haa to calcul haaɗoyi fof. Ko zéro woni foofaango calcul. Zéro o, Arabe ɓe mbiyata mo ko sifru. Sa limi wahid haa yettiima tisa, ma ngaddoya sifru o, nde hokkuma ashara. So sifru o araani, limoore nde haaɗata ko e jeenayi. Sa limiri noon haa yettiima 99, njiiloyoɗa sifru o, ara hokkuma, mbaɗa mo laabi ɗiɗi, toɓɓa toɓɓe ɗiɗi, hokkuma 100. So sifru o araani, limoore nde waawa yaade. Limra noon haa njettuɗa 999, mballinoroyoɗa sifru o kadi, ara hokkuma toɓɓe tati. Hokkuma toɓɓe ɗiɗi, fuɗɗo wonde 100. Haa njettoyɗa 999, limoore nde daro kadi, njiiloyɗa sifruuji tati. Sifru mo mbiyatnoɗa ko meere o, njiiloɗa tati makko, hokkuma 1000. Ko noon calcul yarata. Nden noon foofaango calcul o fof, limoore nde fof, foofaango muɗum ko zéro e toɓɓere, toɓɓere mumiinde ma walla toɓɓere fertunde. Toɓɓere fertunde woni européen, toɓɓere mumiinde woni nde arabeeɓe nde. Nde ɗo toɓɓere ko sirru Allah. Hay gooto anndaa ko woni toɓɓere sana Allahu subhanahu wa ta'ala. Nden toɓɓere Qur'aana o fuɗɗori bismillahir rahmanir rahim. Heddi ko kaalen calcul mo européen en jogii o, chiffre mo ɓe jogii o, ko on woni mo arabeeɓe o. Enen mo jogiɗen, enen arabeeɓe, enen almuɓɓe arab ɓe jogi, limoore nde jogiɗen, hisaabu mo jogiɗen o, ko Indnaaɓe jeyi on ɗon. Enen kuutortoɗen ko karfeeje Indnaaɓe to bannge mbinndiri, to bannge limoore, enen arabeeɓe ɓe. Kamɓe tuubakooɓe ɓe, ɓe kuutortoo ko karfeeje aarabeeɓe. Karfeeje aarabeeɓe ɗe aɗe kaala e deftere gorko ne wiya Ibnu Najimi, omo jogii deftere ne wiya Fahrisatu Ibnu Najimi. So a udditoyi deftere nde, nde feewnaama jooni duuɓi 1000 pawnde, ma taw toon chiffre uji européen ɗi, omo wii ko aarabeeɓe njeyi ɗiin ɗoon, wonaa européen njeyi ɗiin ɗoon. Wadde o wi wal hisaabu limoore, daruratun ko lor, wal ardu leydi ndi, khasbun ko hecciɗi, leydi koko hecciɗi, leydi kadi ne jogii ganndal mum. Nden noon doctoragal ne woodi woni ɗibbu. Calcul ne woodi, calcul o jibina riyadiyatu, jibina physiya, o jibina kimiyawu. Wal ardu leydi ndi khasbun ene hecciɗi, leydi nane jogii gannde muɗum. Ganndal ne woodi ne wiye géographia, janngude leydi ndi. Ko woni e leydi ndi. Ganndal ene woodi ene wiye ilmul géologia, janngude kaaƴe. Ganndal ene woodi ene wiye ilmu gannde haa keewi, haa keewi, haa keewi, ene njalta e leydi ndi. No pétrole aji asirte, no kaŋŋe yaltinirte, jooni ganndal ngal yaaji, gannde jowitiiɗe e leydi ngari haa keewi. Holno remirte, so a remi holno ndemri ndi wayata, so tawi ko ɓesnooje ndemata, ma walla ko gabbe ndemata, ma walla ko leɗɗe ndemata, gootel fof e gannde muɗum. Wal ardu leydi ndi, khasbun ene hecciɗi, ene hecciɗiri gannde muɗum. Ɓuri lollude heen fof ko géographia. Géographia o kadi, juulɓe ngona hoɓɓe e muɗum. Juulɓe nganndi géographia o gila fergo ne yaare duuɓi 400. Fil qarni al khamis al hijri. Gorko ne woodnoo ne wiyee Al Huseyn al Idrisi, on adii winndude ko wiyetee kontinaaji aduna. Kontinaaji ɗi mbaɗee joyi, adii ɗo diidde ɗum ko juulɗo ne wiyee Huseyn al Idrisi. So ɗum ɗoon yawti, o wi wal fada'u weeyo ngo, khayalun ko faayaalo. Wal fada'u weeyo ngo ko asamaan. Asamaan, gannde kadi ne ngoodi, ene mbiya ilmul falaki. Ɗeen ɗoon, khayalun ene njaaji, ene mbayno no faayaalo wayi yaajde ni. Faayaalo alaa to haaɗi, faayaalo woni miijo, miijo alaa to haaɗi. Gannde jowitiiɗe e falaku ɗe, ɗeen ngalaa to haaɗi. Ñande fof tuubakooɓe njiitan goɗɗum. Ñande fof, hay jooni satellite maɓɓe mo ɓe neldi o, ɓe mbii biyeteeɗo Webb o, ñande fof fotan huunde nelda ɓe. Ko ɓe janngooɓe ñande fof ene ɓeydoo. Wal ardu leydi ndi khasbun ene hecciɗiri gannde. Wal fada'u weeyo ngo woni asamaan. Khayalun gannde mum e yaajde way kono faayaalo ni. Juulɓe nganndi ɗum ene wiya ilmul falaki. Ilmul falaki o kadi juulɓe naati e muɗum gila ko wona hannde. Gila fergo ne yaare duuɓi 276, gorko ne wiye Ibnu Qutayba. Ibnu Qutayba winndi deftere ne wiye Kitaabul Anwaa'i, deftere koode. Al anwaa'u ko jam'u naw'in. Koode gaddooje toɓo e miijo maɓɓe kamɓe yimɓe arawaniiɓe ko adii nde alsilamaagal arata. Ɗee ɗo koode so mbaɗii ndaani tan toɓat. Annabi noon wii ɗum ɗoon wonaa ganndal. Man qala mudirna bi naw'i kaza fa huwa mu'minun bil kawakibi kafirun billahi. Annabi wii noon. Koode toɓnata ko Allah toɓnata. Koode ɗe ko Allah waɗi ɗe ɗoon. Kono njiɗmi wiide ma tan ko juulɓe nganndi ganndal koode gila fergo ne yaare duuɓi 200. Deftere ne winnda ene wiya Kitaabul Anwaa'i, winndi ɗum ko Ibnu Qutayba. Haaɗaani ɗoon gorko goɗɗo ne wiya Al Bayruni. Bayruni ko Inde wonnoo, nde juulɓe laamino Inde. On ne winndi deftere ne wiya At-Tafhimu li Awaili Sina'ati Tanjim. At-Tafhim li Awaili Sina'ati Tanjim. Bayruni maayi ko fergo ne yaare duuɓi 440. Wadde gila ko adii duuɓi 1000, juulɓe mbinndi e gannde falaku. Hannde gannde falaku ɗe njaaji. Yiilotooɓe koode ɓe ne toon, yiilotooɓe buruujuuji ne toon, yiilotooɓe kawakibuuji ne toon, yiilotooɓe, yiilotooɓe, yiilotooɓe alaa to haaɗi. Wal fada'u weeyo ngo woni asamaan o, khayalun ko faayaalo. Haaɗaani ɗoon. Wal jabru o wi ganndal ne wiye jabru, jabrun ko heɓɓitogol. Ganndal gonngol ne wiye ilmul jabri. Gorko ne wiye Farabi winndi e ɗum ɗoon. Gila fergo ne yaare duuɓi 400. Wal jabru jabrun, jabru o ko heɓɓitogol. Jabru o, oɗo jabru, oɗo e hisaabu fof ngoɗɗondiraani. Hisaabu jibinta jabru, jabru o jibina riyadiyatu e fisiyawu e kimiyawu. Wa sina'atu o wi ko liggee, liggee hikmatun ko ŋeeñal. Ganndal ene wiya ilmu sina'ati. Ɗum ɗoon hannde waɗi développé haa no feewi. Yaa, ɗum ɗo fof ko gannde aduna. Ha, ɗum ɗoon ilmu sina'ati o hannde yaaji haa diwti. Ilmu sina'ati sayyarati ne woodi. Ilmu sina'ati ɗa'irati. Fewnooɓe mobilaaji ne ngoodi. Fewnooɓe avion ŋaaji ko bannge. Fewnooɓe tereŋaaji ko bannge. Fewnooɓe téléphone ŋaaji ko bannge. Fewnooɓe radiooji ko bannge. Fewnooɓe satellite uji ko bannge. Fewnooɓe mobile ɓe mbaawa fewnude avion. Fewnooɓe avion ɓe mbaawa fewnude téléphone. Fewnooɓe téléphone ɓe mbaawa fewnude télévision. Hankadi ndam ko daañi. Ganndal pinal hannde, ganndal yaaji, yimɓe peewni, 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 ko feewnete alaa fof to haaɗi. Maçon, façon maçon ŋaaji fof ɓe ngaddi. To raneeɓe to hannde, ko machine fittata galle, ko machine defata ñaamdu, ko machine lonnata comci, machine lonnoowo comci ne woodi, machine pittoowo galle ne woodi, machine defoowo ñaamde ne woodi. Huunde fof ko machine ŋaaji. Ɗum woni wa sina'atu, liggee, hikmatun ko ŋeeñal. Sina'atul askariya kadi ne woodi. Fewnooɓe char combatji, bomboji, pewnooɓe bomuji, pewnooɓe fetilaaji, pewnooɓe pistoletji, pewnooɓe misiluji. Sinaatu ko hikmatu, ɗum ko ŋeeñal, ko ganndal, ko ƴoƴe. Sinaatu on pina, liggey o, ganndal liggey ilmu sinaati, hikmatu ɗum ko ƴoƴe, ko ganndal, ko ƴoƴe, ko ƴoƴe feewnata ɗeeɗo geɗe. Ɗo ete noon ene haawni seeɗa, nde mbinndunoomi ɗo ete ngol ɗo jimol, wal jabru jabrun was sinaatu hikmatun, mbaɗnoomi ko wal jabru jabrun was siyasatu hikmatun. Ni adiimi wiide, was siyasatu politique hikmatun ko ganndal, ko ŋeeñal, ko ƴoƴe, politique ko ƴoƴe. Noon mbirunoomi. Leliimi, ɗaaniimi, koyɗumi hooram, koyɗol kaawningol de, a meeɗi yiide hoore maaɗa e ɗoyngol. Mi sikki tan ɗum weeɓaani no feewi. Koyɗumi hooram, ngarmi e hooram. Min, Ibrahim El Mali, Ibrahim El Mali goɗɗo are am. No mbaawmi ni, kanko hooram tan are am haa gasi. Wi kam wona siyasatu hikmatun wiyete. O wi ko wa sinaatu hikmatun wiyete. Wona wa siyasatu hikmatun. Wa siyasatu hikmatun o ko juumre. Ittumi siyasatu o, mbattumi sinaatu. Mbare Allah nde mbaɗnoomi. Caggal ɗum ɗoon, njanngoymi e defte hoko woni siyasatu, hoko woni politique. Politique ko atta fannunu fi iradil kazibi bi ɗuruqin maqbulatin. Ɗum wiyete politique. Leƴƴi leƴƴinde laabi fenaande, peniraano yimɓe no njaɓira, ko ɗum wiyete politique waɗaaka barke. Ɗum wona hikmatu. Politique européen, démocratie de naati to, yalti to, penaale dammbale, meeɗa wonde démocratie. Démocratie, jooni Trump immiima, haɓɓoyi président Venezuela, jippini soldateeɓe, kaɓɓi président leydi ngondi, batte pétrole ndin ɗon leydi. Hoto démocratie woni, hoto droit de l'homme woni, aduna fof ne hucciti heen. Tooñannge ɓaleeɓe kurum, kono Allah ne ndaara, Yalla ittu. Wa sinaatu o wi liggey, hikmatun ko ganndal, ko ƴoƴe, hikmatun firtata ko ƴoƴe. Ɗo firtete ko ƴoƴe, ko ŋeeñal, ko karallaagal. Karallaagal woni pulaar o. Wa sinaatu liggey, fewnude masiŋaaji, hikmatun ko karallaagal. Wa sihru mbilew, zuurun ko fenaande. O wi mbilew wonaa goonga. Mbilewaaji noon ko ɗiɗi. Mbilew waylitde huunde ne woodi, woni mbilew yitere. Mbilew bonnude huunde ne woodi. Mbilew waylitde huunde, on mbilew ko fenaande. Mbilew bonnude huunde, on wonaa fenaande. Hoko woni mbilew waylitde huunde? O ƴetti ɗo leggal, o tutte e maggal, ngal wonti baajol, o feni. Abada o waawaa waɗde noon. Ko annabaaɓe tan mbatta ɗum ɗoon. Hay gooto waawaa waylude huunde e nder tagoore nde, sanaa annabaaɓe. O ƴetti kaayitol, o tutte e maggol, ngol wonti biyeeji kaalis. Ɗum min mi yii baɗoowo ɗum ɗoon. Mi yii ƴettoowo kayit daneejo, ma walla kayit ɓaleejo, kayit mo jogiɗaa o, seeka mo tutta, o fof o wonta biyeeji dollar. Mi yii ɗum ɗoon. Kono ko fenaande, o wilan yitere maaɗa. Wonaa omo wayli kayit o. Yitere maaɗa o wilata. O ƴetti leggal, o ñiɓi ngal, ngal fuɗi ɓesnooje njalti heen, fenaande ɓaleere kurum. Hay gooto waawaa waylude hay huunde e tagoore nde, sanaa annabaaɓe. Ɗum wiyetee mbilew yitere. Qur'aana haali ɗum ɗoon, fa alqaw hibalahum wa isiyahum, fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Yukhayyalu ilayhim. Ko faayaalo ngo tan holli ɓe, kamɓe wileeɓe Firawna ɓe, nde ɓe mberli ɓoggi maɓɓe ɗi, faayaalo tan holli ɓoggi maɓɓe ɗi ene ngonti baajol. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Faayaalo tan holli wonde ɓoggi ɗi ngonti baaji, kono haqiiqa ɓoggi ɗi ngontaani baaji. Ɗum addani Annabi Muusa nde werli ɓoggol mum nde, nde werli sawru mum nde, moɗi ɓoggi maɓɓe ɗi, moɗi mbilew makko maɓɓe ko. Ɗum ɗon wiyetee sihrul ayni. Ko woni sihrul ɓalli, sirru bonnugol. Sihru bonnugol woni o ƴetti ɗo ete gertogal, o windi huunde maaniire, o haɓɓe e maggal, o asi, o ubbi, kaari maayi. Ɗum ko bonnugol. O ƴetti ɗo faaɓuru, o waɗi e hunuko mayru huunde maaniire, o ñooti hunuko ko, o ubbi ɗo ete kaari seeri debbo muɗum. Ɗum ko bonnude. On mbilew ene woodi. Qur'aana qirriima on ɗon mboodi. Qur'aana qirriima on ɗon mboodi. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Qur'aana qirriima ɗum ɗon. Haaruta e Maaruta ene njannginanno yimɓe mbilew, mbilew mo ngannduɗaa ene seerna neɗɗo e debbo muɗum. Ene wara neɗɗo, ene waɗa hay no hadisaaji kolliri Annabi e hoore muɗum. Mbilew heɓi ɗum ne haa qul a'uzu bi rabbil falaq e qul a'uzu bi rabbin nas jippi. Nden noon mbilew yitere waylude huunde, on ko fenaande. On woni mo haali ɗo ete wa sihru zurno. Mbilew noon bonnude huunde, on wona fenaande. Jimoowo wi noon, wa sihru sihrani fa sihru ayni wala yuhilu ka'inan an ayni wa ghayruhu darru bi jismi nnasi wuqitu bi fadlihi wuqitu min khannasi. Wa sihru sihrani fa sihru ayni wala yuhilu ka'inan an ayni Wa ghayruhu darru bi jismi nnasi, bi fadlihi wuqitu min khannasi. Ɗum woni wa sihru mbilew, zurun ko fenaande. Mbilew kadi defte mum enen mbinnda haa keewi, ɓuri lollude e defte mbilew to meɗen enen gaayete ko Shamsul Ma'arifil Kubra. Nde lasraariyankooɓe njogoto, ene mbiya sa wirdi huunde ma nder mbilew ɓolo, ɓolo, ɓolo wone Shamsul Ma'arifil Kubra. Innde Allah fof alaa toon. Fof ko mbilewaaji eɗen mooli Allah e nelaaɗo mum. Deftere nde, nde haanaani janngeede, nde haanaani moofteede, nde haanaani janngineede. Goɗɗe ne toon ene mbayi noon. Addi on bone fof ko won ko woni to men gaayete enen ɓaleeɓe, surtout enen jooni Afrique el Garbiya ga, won ko njogiɗen enen mbiya fannul asrari. Fannul asrari, o winnda huunde maanire, o fiya khawatim, o waɗa heen huunde maanire, o wirda wal jinnu marqus, wal jinnu fadada ya'ilu, wal jinnu ajibli, wal jinnu rawqa'ilu, ɗum ko eɗen mooli Allah ko mbilew ɓaleejo, ko ɗum ko keeferaagal, moƴƴaani. Wal jinnu rawqa ya'ilu, neɗɗo noddata jinneeji. E sadada babila, madada babila, ko keeferaagal ɓalewal kurum moƴƴaani. Moƴƴaani. Ko wiyetee, ko njogiɗen ene wiya khawatimuuji en ɗuma to en, moƴƴaani. En nduttaaki e defte annduɓe men, so en nduftiima e defte annduɓe men, en tawan Ceerno Gata. Ceerno Gata to Jawahira muɗum, omo haala toon, laysa min at-tasawwufi tadribu, kalla wala tanjimu wa tasribu, wa innahu la saminul anwa'i li sihri indahum bila niza'i. O wi ko wiyetee khawatimuuji ko, sa o fecci mbilew ceppette jeetati, feccere wattoore jeetati nde, ko ɗum woni khawatimuuji. Ɗum jeyaaka e tasawufu. Laysa min at-tasawufi tadribu. Tadribu, mi fiyi darbu huunde maanire, mi fiyi hokki kam adadu maanijo, adadu maanijo, mi yaltini heen rawhana maanijo, mi yaltini heen maleyka maanijo, mi windi ya, mi noddi ya Cheya Jaka Jeysin, mi noddi arana muksamun muajjamun bukhara, mi noddi ya rawqa ya ilu. Ɗum ɗo wona innde Allah, ene woɗɗi wonde innde Allah. Allah wi, "Walillahi al-asmaul husna", Allah jogii ko inɗe moƴƴe. "Fad'uhu biha", noddiree mo inɗe moƴƴe ɗe. "Wa zaru allazina", ngaccon ɓeen, "yulhiduna", sandolinooɓe, "fi asma'ihi", e inɗe Allah. Nassi Qur'aana. Ɗum ɗon wona mbilew. Ɗum ɗon noon firtaani ceernaagal woodaani. Woto kaalne kam ko mi haalaani. Ceernaagal ene woodi. Hoko woni ceernaagal? Wona jiyaaɗo Allah moƴƴo, laaɓɗo, labaaɗo. Allah hokkuma jaabaneede du'aawu. Ɗum ene woodi. Wona jiyaaɗo Allah moƴƴo, labaaɗo, nuunɗuɗo, poocciiɗo, ganndiraaɗo Allah, kulɗo Allah, Allah hokkuma jaabeede du'aawu. Allah daña ko anndinma e Qur'aana ko hay gooto anndaa. Ɗum ene woodi. Allah anndinma e aayaaji Qur'aana, sirruuji haa keewa. Annabi ne haali ɗum ɗoon. Annabi wi, "Allahumma inni as'aluka." Hadis o ene e Musnadul Imam Ahmad. Annabi wi, "Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka." Mi ñaagorimaama kala innde nde ngannduɗaa ko innde maaɗa. "Sammayta bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitabika, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka." Annabi fecci innde Allah pecce nayi. Innde nde ngannduɗaa Allah jippini ɗum e Qur'aana ne woodi. Innde nde ngannduɗaa Allah anndini ɗum jiyaaɗo muɗum gooto ene woodi. Innde nde ngannduɗaa Allah hokki ɗum yimɓe muɗum moƴƴuɓe ene woodi. Innde nde ngannduɗaa Allah mofti ɗum anndinaani hay gooto ene woodi. Ɗum ɗo woni pecce innde Allah. "Allamtahu ahadan min khalqika", innde nde nganndinɗaa gooto e tagoore ma. "Aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka", innde nde keeroriɗaa nde goɗɗo anndataa. "Aw allamtahu ahadan min khalqika", innde nde nganndinɗaa gooto e tagoore ma. Ɗo woni mahallu shahidi o. "Allamtahu ahadan min khalqika", Allah ne anndina e inɗe muɗum mo wela e tagoore muɗum taw goɗɗo anndaani. Ɗum woni mahallu shahidi o. So neɗɗo dañi hono ɗen ɗon inɗe, ene hokke jaabaneede du'aaw. Kala mo du'ani Allah jaabo. Kala mo winndani Allah jaabo. Kono noon ɗum ɗoon e ceernaagal, e khawatimuuji, e winndu huunde maanire, waɗ alluwal njamndi pawa e dow jeyngol, winndu huunde maanire, ligga dow, ɗum ɗo ko turaabiyu, ɗum ɗo ko naariyu, ɗum ɗo ko hawaa'iyu, ɗum fiyondiraani, wonaa gootum, ene weeyondiri, wonaa gootum, ene weeyondiri, wonaa gootum. Ɗum woni o wi, "Wa sihru", mbilew, "zurun", ko fenaande. Nden noon ceernaagal ne woodi, kono won ko jillaa heen haa heewi taw ko fenaande. Ɗum tan woni ko njiɗɗen haalde. Ceernaagal ne woodi de, kono noon won ko jillaa heen haa heewi ko wonaa ceernaagal, ɗum ko fenaande. Yalla faabo en, Yalla wallu. "Wal hurubu", so ɗum ɗoon yawti, o wi golwole, "sijalun", ko baale. Golwole ko baale. Hoko woni golwole ko baale? Baagal a jolnan ngal ɗo, baagal ara ene heewi, ngal ɗo ara tawa heewaani. Wolde ko noon wayi. Hannde poola, janngo pooleɗaa. "Wa tilkal ayyaamu", no Qur'aana haali, "nudaawiluhaa bayna nnaasi." Ñalawmaaji aduna, golwole, ko ɓe pina mbaɗɗo hannde tan, janngo ɓe pina mbaɗɗo, ɓe laamo hannde, ɓe laamo hannde. O yiɗi wiide ko hare ne, ganndal hare ene woodi. Hannde e pinal européen en, ɓe pewni jami'atuji e kulliyatuji wiyete ko kulliyatul askariya. Soldatagal ma jannge, jannga, dokkeɗa, a woni colonel, a woni yetina, a woni général, a woni hunde manira, a woni hunde manira, hunde woni maren, jannga hen, armée de terre ne woodi, haɓotoɓe jeeri, armée de l'air ne woodi, haɓotoɓe hakkunde dow e less, armée de mer ene woodi, haɓotoɓe e maaje. Gandal golwole hande, hare, gandal hareji e golwole, ala fof to haani. Ɗum woni o wi wal hurubu, golwole ɗe, sijalun, ko baale. Hande poola, janngo pooleɗa. Ɗum ɗon noon ne wayno hankadi nam deftere makko gasi, o rewni hen wasiyaji, o wi la khayra fi dunya, aduna ala jam, biduni ta'allumin, so tawa gandal ala hen. So gandal ala e aduna, aduna o ala jam. Ɗum ko hadis annabi ne Tirmizi, annabi wi ad-dunya mal'unatun, aduna koko huɗa, mal'unun ma fiha. Kala ko woni e aduna koko huɗa, illa zikrullahi wa ma, illa zikrullahi wa ma wala. Sana innude Allah e ko fati e innugol Allah, wa alimun wa muta'allimun, e janngowo e jannginowo. Ɗum ɗo tan woni ko huɗaka e aduna. Ndewen Allah, janngen, ɗum ɗo huɗaka e aduna. Ko heddi ko fof koko huɗa. Ko heddi fof koko penale e janfodiral. Laamu yo, commerce yo, hunde manire yo, fof ko janfodiral e peeje e bonandeji muɗi hen so wondani e kulol Allah. La khayra fi dunya, o wi aduna ala moƴƴere, biduni ta'allumin, so gandal ala. Wal ilmu, gandal kadi duna natijatin, so jibinani moƴƴere, asqalun, wonti dimgal, ko dimle gonata. Wal ilmu, gandal, duna natijatin, so alda e, so jibinani moƴƴere, natijatu woni jibina moƴƴere, asqalun, wontata ko dimgal. Gandal ngal golliraka, wontata ko dongal. Qur'ana haali ɗum ɗon, masalul lazina hummilu tawrata, ko Qur'ana tinduno fof, ngol tindol ɓuri bonde e sofde. Masalul lazina hummilu tawrata, rondinaɓe tawrata woni bani Israila naɓe yahudiyankoɓe ɓe Allah hokkuno tawrata, summa lam yahmiluha, ɓe gacci tawrata o, ɓe mbasi gollirde mo, ka masalil himari, Allah wi ɓe mbay kono mbabba, yahmilu asfara, mbabba so rindama defte, ko noon ɓe mbay. Mbabba noon so rindama defte, dongal waran ɗum, teddendi waran ɗum, kono anda hallif gonɗo e deftere he, gollirta anda ko woni hen. Neɗɗo sa jangi a gollirani, eɗen mooli Allah, ko noon mbaɗa. Mi narri ceerno men, ceerno Abal Qasim Kane, rahimahullahu ta'ala, jiyaɗo Allah moƴƴo, o wi, gandal ngal golliraka ko ngal janginaka, sa jangini tan a golliri, ɗon fuɗɗorto. Eɗen ñaagi Allah, yo Allah wallu meɗen. Wal ilmu, o wi, gandal duna natijatin, gandal so alda e ko jibinta, so alda e gollal, asqalun, ko jimge. Gandal duna natijatin, gandal ngal alda e résultat, résultat gollal, gandal woni gollal. Sa jangi gollira, sa gollirani gandal ma, asqalun, wontata ko dimle, eɗen mooli Allah. Wa hayatu kulli qabilatin, o wi gurdam kala leñol, bi ulumiha, ko e gande muɗum. Leñol fof e leƴƴi bawɗol wonde, leñol sone fina, leñol sone ardo, leñol sone daɗa, leñol sone ɓura, ko gandal. Kala ko gandal ala, ko caggal wona toon. Kala jooɗinoɗo ala hay hunde, Allah hokki ɗum gandal, ardoto windere nde fof. Ƴeew Amérique hande, Amérique hetti yimɓe ɓe fof Amérique hetti yimɓe ɓe fof yeeso hande, hol batte gandal. Cerveau ji golloji ɗi fof ko toon ngoni. Ngandiji bawɗi firtude hunde ɗi fof ko toon ngoni, ɓe dokka ɗumen kaalis ha keewa. Wa hayatu kulli uluma qabilatin, gurdam kala leñol bi ulumiha, koye gande mum. Gandal noon wuuriri to maɓɓe kamɓe raneɓe ko jawdi. Gandal so jawdi ala wuurata. Gandal foofango muɗum ko jawdi, ma wallire jawdi. On teddinan seerenɓe, ɓurnon seerenɓe, kaɓɓoɗon e seerenɓe. Ko nden gandal ngal dañata annore, ko nden seerenɓe ɓe tinnoto, nden seerenɓe ɓe mbawa yettinde diina Allah, on jettinira mo no moƴƴi. To maɓɓe kamɓe tubakoɓe ko noon wayi. Japon, mi yahani Japon, kono min nani neɗɗo fof Japon ɓuri hewde jobdi ko jangguinowo école. Jangguinowo école ɓuri hay ministre hewde jobdi. Wadde yimɓe ɓe fof jiɗata ko janngude. Amérique nani ɗo, eta ɓe jogii fedde maɓɓe ne wiye NASA. NASA o woni yahooɓe dow asaman ɓe. Hettuɓe e koode ene pinal maɓɓe, science uji maɓɓe ɓe. NASA financement muɗum hitande wotere ɓuri financement Sénégal e Mali e Mauritanie fof so rendinama. Ko NASA tan hokkete ko. Ko ɓe dokkate hitande fof tan, jawdi wattendi e maɓɓe ndi, ko ɗum addani gandal maɓɓe yarude yeeso. Enen kadi to meɗen gayete, eɗen mooli Allah. Mauritanie ne teddini seerenɓe. Sénégal ene teddi, jolfuɓe ene jiɗi seerenɓe, ene teddini, ene kormi seerenɓe. Mauritanie safalɓe ene kormi, ene jiɗi seerenɓe. Kono Mali, eɗen mooli Allah e nelaɗo muɗum. Sa jeyama Mali tan, feere maɗa boni. Yo Allah faabo meɗen. Jiɗa seerenɓe, ganda seerenɓe, teddinta seerenɓe. Eɗen mooli Allah. Wa hayatu kulli qabilatin, gurdam kala leñol, bi ulumiha, koye gande mum. Gande ɗe ne gurirta ko jawdi. Wal jahlu, majjere, mawtun, ko mayde, kulluhu, wa hayatu kulli qabilatin, o Allah haali ɗum e nder Qur'ana. Allah wi, "Awa man kana mayyitan," mate ko maynoɗo, "fa ahyaynahu," min gurtinimo, "wa ja'alna lahu nuran," min mbaɗanimo annore, "yamshi biha." Annore nde o yarata nde ko gandal. Omo maayno ko adii nde o hokkatee ganndal, so hokkaama ganndal o wonti guurɗo. Ɗum ko aaya Qur'aana. Wal jahlu, o wi majjere, mawtun ko maayde, kulluhu denndaangal muɗum. Majjere ko maayde, wa mihaalun majjere ko caɗeele, ko balaawu, ko leepte, eɗen mooli Allah. Kala ko wonnoo e aduna ɓuri bonde ko majjude. Majjereeji peccii ko pejjere tati. Majjere famɗunde ne woodi, majjere fawndirnde ne woodi, majjere muumɗunde ne woodi. Majjere famɗunde nde wiyetee jahlul basiiɗu. Omo majji kono o anndaa omo majji. On so haalanaama tan yiitan laawol. Majjere fawtondirnde nde woni jahlul murakkab. O anndaa kadi o anndaa o anndaa. O anndaa omo sikki ko gannduɗo. Mbiya aɗa haalana mo, o sikka ko kanko ɓurma anndude. On alaa safaara. Ko o majjuɗo, kadi o anndaa ko o majjuɗo. Ɗum wiyetee jahlul murakkabu. Won gonɗo toon, Kawsari, Zahidil Kawsari, ko ceernaajo seeremɓe amin, ko baawɗo haala. O wi won ko ɓuri ɗum ɗon bonde, jahlul muka'abu. Hoko woni jahlul muka'abu? O anndaa, o anndaa, o anndaa. Kadi o yiɗi ko yimɓe o mbaano wayni. O wi ko anndaa, o anndaa, o anndaa ko o yiɗi ko anndinde ɗum ɗon yimɓe. Bone waɗi. Ɗum woni ko woni e weeyooji meɗen hannde ko. Ɓe ko heefereeɓe de, ɓe ko bidayankooɓe, ɓe ko sirku. O anndaa aɗa yiɗi famminde mo, o anndaa, o anndaa. Te o yiɗi ko yaa mbayano makko ni, sa wayani no makko ni ka keefeero. Eɗen mooli Allah. Wal jahlu majjere mawtun ko maayde kulluhu denndaangal mum. Wa mihaalun ko leepte. Wa ruqiyyu kulli hadaratin. O wi pinal fof ɓamtorto fii majdiha e teddeengal muɗum bil ilmi ko ganndal. Pinal fof so ne yaara yeeso, yimɓe so ne daña civilisation, civilisation o yaarata yeeso ko ganndal. Ko science ardoto civilisation, ko ganndal ardoto pinal. So ganndal ardiima pinal, jooni jooni keetton yeeso. Summa refti, ɓe nganndi ɓe pini wonaa ɗoon haaɗi de, sulukuha jikkuuji maɓɓe e neediiji maɓɓe, ikmalun timmina ganndal ngal. Ɓe ngannda, ɓe pina, ɓe nganndina, ɓe ngardina pinal, ɓe ngardina ganndal pinal maɓɓe, kadi ɓe ngollira ganndal ngal, jikkuuji maɓɓe, ganndal ngal yiyee e ganndal maɓɓe. Hol ɗum woni respect, woni toppitaade sharia, reende keeri. Européen en no mbayi finde ni, Américain en no mbayi finde ni, e science mo ɓe njogii o fof, hay gooto e maɓɓe yaɓɓata sharia. Président leydi maɓɓe waawaa tooñde miskiino ɓurɗo waasde e leydi ndi. Président so tooñii miskiino, président o haɓɓete, o nawe, o juge, o naatne kaso. Aɓe toppiti loi. Hay gooto so yaɓɓata laawol loi, hay gooto maarata no loi yamiraani, hay gooto yeeyirta no loi yamiraani, hay gooto fijirta no loi yamiraani. Gooto fof toppiti ko loi. Loi woni dow men enen fof. Loi ñaawata men enen fof. Ɗum woni summa sulukuha, jikkuuji maɓɓe, ikmalun ko jikkuuji ɗi timminta ganndal ngal. Enen wonaa noon mbaɗen. Président ɗo wayata so wariima hay huunde yaltata heen. Gootol miɗo yewtida e sehil am Sapatu. Ene wiya Ashraf ko ɓiy jaati kam. Mbimomi, kalanmomi ngol ɗo konngol. Mbimi to tuubakooɓe, loi watte respecté. Président waawaa tooñde miskiino. Mbimi enen wonaa noon mbaɗen. O wi alaa. Mbimi enen so président tooñiima, hay huunde yaltata heen. Président so waraniima, hay huunde yaltata heen. O wi wonaa noon wiyetee. Président so tooñiima, warii ɓiye, a njahan du'oyoɗaa mo, so a du'anaaki mo, aan e hoore ma mbareɗaa. Ɗum woni o wi wa ruqiyyi ƴeeŋtugol, toowgol, kulli hadaratin, kala pinal e pine aduna, fii majdiha e teddeengal mum. Pine ene toowa e teddeele muɗum, bil ilmi toowirta ko ganndal. So ɗi toowirii ganndal, summa sulukuha, jikkuuji maɓɓe kamɓe annduɓe ɓe, ikmalu, tindina, timmina gannde maɓɓe ɗe. Shawqi ene haala ɗum ɗo. Shawqi ene haala ɗum ɗo. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa in humu zahabu, akhlaquhum zahabu. Fa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa in humu zahabu, akhlaquhum zahabu. So ɓe ngoni kaŋŋe tan, jikkuuji maɓɓe ngona kaŋŋe. So ɓe ngonaani kaŋŋe, ɓe ngoni goɗɗum, fof bona wonta meere. Ya Rabbi, nden noon deftere nde gasi, omo juula e Nelaaɗo Allah. O wi, ya Rabbi, ehe ma joomam, salli, juul, ala nabi, e dow annabi, wa alihi, e koreeji annabi. Hol annabi? Man haaza, on annabi pandinɗo kullal ilmi, denndaangal ganndal. Allah anndini annabi kala huunde. Gannde aduna yo, gannde laakhara yo, gannde gadiiɗe yo, gannde cakkitiiɗe, fof annabi ne annduno. Wa huwa misalun, te annabi o ko ñeemtinirgal e ɗeen gannde fof noon o wayi yankinaade. Allah anndini annabi gannde ɗe fof, ɗum ene Sahih Tirmizi, to annabi wiyata, "Ra'aytu rabbi fi ahsani suratin, fa wada'a kaffahu bayna katifayya hatta wajadtu barda anamiliha, fatajalla li kulla shay'in wa araftu." Mi yii joomam e koyɗol, joomam ƴetti junngo mum fawe beccalam, haa timmi ɓuuɓeendi peɗeeli ɗi e nder ɓerndam. Huunde fof feeñani mi, nganndumi huunde fof. Annabi anndi huunde fof. Allah anndini annabi huunde fof. Ko Allah jeyi ganndal, o anndini annabi huunde fof. Sen mbii noon, ɓe mbiya on ngonti heefereeɓe. Busayri haali ɗum ɗoon. Fa inna min juudika dunya wa darrataha, wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Allah anndini annabi Ganndal gonngal e Lawhul Mahfuz e ko qalamu winndata. Kala ko kuɗol Allah winnduno, kala ko winndano e Lawhul Mahfuz, Allah anndini Allah. Koye oɗo hadis o tuugi, won wiiɓe ɗum ɗon o wonti keefeero, o wontaani keefeero. Ngati woto tooñi. Kala ko on paamaani tan mbiyon ko keeferaagal. Mate ganndal Allah haaɗi ko e Lawhul Mahfuz? Hol biiɗo ma noon? Allah won ko winde e Lawhul Mahfuz, kono firtaani Allah ganndal mum ko ɗoon haaɗi. Nde Busayri wi annabi anndi ko woni e Lawhul Mahfuz e ko kuɗol winndata, ɓe mbi o fonndi mo e Allah to bannge ganndal, ɓe peni, o wiyaani noon. So tawi ganndal Allah haaɗno ko e ko winndotoo e Lawhul Mahfuz, ganndal Allah haaɗno ko e ko kuɗol winndata, mbiyen o fonndi mo e Allah ganndal. Kono hol biiɗo ma ganndal Allah ko ɗoon haaɗi? Ganndal Allah ko bahru mo ngannduɗaa alaa to fuɗɗi, alaa to haaɗi. Ganndal Allah alaa to haaɗi. Ko winndotoo e kuɗol ene jogii to haaɗi, ko kuɗol winndata ene jogii to haaɗi. Ganndal Allah noon ko mutlaqu, alaa to haaɗi. Wadde o wonaani keefeero, ko on paamaani haala makko, mbiyon o woni keefeero, kulee Allah, woto mbaɗe jiyaaɓe Allah ɓe heefereɓe. Annabi wi, so a huccitii neɗɗo, a wii mo ko keefeero, so o wonaani keefeero tan, a wontii keefeero. Ɓee ɗoo wiyooɓe Busayri ko keefeero, keefeero ɓe, aɓe kaani hulde Allah, ɓe kersa Allah. Kadi Busayri wi, يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به إلاك عند حلول الحادث العمم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. To o wi, يا أكرم الخلق, ɓurɗo tedduɗo e tagoore, mi alaa fof mo mbeɗi moolo e mum yawmal qiyamati sana aan, ni Busayri wi. ما لي من ألوذ به إلاك. Mi alaa mo mbeɗi ɓoolo yawmal qiyamati sana aan. Ɓe mbi o wonti keefeero. Ƴeew tan ɗum ɗo. Ɗum ɗo ne waɗa mo keefeero, alaa. Busayri wonaa keefeero. O haali koko woni e Sahihul Bukhari. Annabi wi yawmal qiyamati, yimɓe njahan to baaba Adama wiya suusa, yimɓe njaha to baaba Nuhu wiya suusa, yimɓe njaha to Ibrahima wiya suusa, yimɓe njaha to Muusa wiya suusa, yimɓe njaha to Isa wiya suusa. To ɓe mbattinto, ɓe fof ɓe kucca e annabi, ɓe mbiya annabi yo ñaagono ɓe Allah. Yimɓe darnga fof ndendan mooloyo e annabi yawmal qiyamati. Ɗum ko Sahihul Bukhari. Oɗo hadis woni mo Busayri haali o, o wi ko yawmal qiyamati so ngol ɗo kulol waɗi, عند حلول الحادث العمم. Saanga nde fiyaaku kuuɓtidinto, bone kuuɓtidinto, kulhuli kuuɓtidinɗi nde mbatta nde, ñande yawmal qiyama so kulol huuɓtidini, mi alaa mo mbeɗi moolo e muɗum, sana aan annabi. Annabi wi yawmal qiyamati so kulol ngol waɗi, yimɓe fof mooloyto ko e muɗum. So o mooliima e annabi ñande heen, ɗum ene waɗa mo keefeero. Ɓe mbi o, hoto o batte o wi, ما لي من ألوذ به إلا إياك, o acci moolateeɗo, o acci Allah. Ƴeew tan nde ɗo majjere. Majjere no hulɓinii de, ɗum ɗo woni ko kaalanɗen jooni jooni ko. Majjere, majja annda, te annda, annda, te wiya ma waɗa yimɓe no annda ni, eɗen mooli Allah. Yalla dandu men bone maɓɓe. واختم, o wiya timminir, بخاتمة السعادة, timmoode malal, عاجلي, nguurndam am aduna. Yalla timminar meɗen, yalla timminiran meɗen nguurndam meɗen aduna e malal. يا رب, o wi joomam, مرتبة الكمال, daraja timmal e ganndal, أنال, mbeɗi ñaagi ma ya hokkam. Omo ñaagi Allah, yalla hokku mo ganndal, ganndal ngal ngannduɗaa ko gannde timmuɗe, o yanta e rijalullahi, o yanta e ahlullahi, o yanta e salihina en. Eɗen ñaagi Allah, yalla waɗan en. واختم, waɗana en, waɗana en, waɗana denndaangal juulɓe. واختم, o wiya timminir joomam, بخاتمة السعادة, timmoore malal, عاجلي, nguurndam am aduna. يا رب, ehe ma joomam, ngati kala ko dañɗa, so a dañaani timmoode moƴƴere, ene wayno a dañaani hay huunde ni. O du'iima yalla hokku mo timmoode moƴƴere, kadi ene heen ko wiyetee bara'atul maqda'i, haala ka timmi, o addi timmugol, yimre nde timmi, o addi khatimatu, o addi ikhtim, o addi khatimatu. يا رب, ehe ma joomam, أنال, yo mi dañ, مرتبة, martaba, الكمال, ko wiyetee timmude e ganndal, eɗen ñaagi Allah. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Eɗen ñaagi Allah gila to puɗɗuɗen deftere nde haa to nde haaɗi ɗo, yo Allah naftir en ko woni heen ko. Kala ko dañɗen heen goonga, yo Allah waɗ heen barke. Kala to njuumɗen heen, yo Allah yaafo meɗen. Eɗen ñaagi yo Allah waɗ heen annoore, yo Allah waɗ heen ɓural, yo Allah waɗ heen ɓamtaare. Yo Allah winndan en baraaji muɗum, winndana kala jannguɗo ɗum, kala naftoriiɗo. Onon hettiiɓe ɓe, onon fof, kala dewiniiɗo Naylul Ulumi haa yettii ɗo ete, mi du'aniima ɗum heen, mi waɗanii ɗum ijaaza, mi yamirii ɗum yo janngu, mi yamirii ɗum yo janngin. Ɓe kala ko waddetenoo heen, mi waddanii heen joomum. Mbiɗa ñaagi Allah, yo Allah naftir meɗen, naftira denndaangal juulɓe, yo Allah naftir denndaangal ɓiɓɓe juulɓe aduna e laakhara. بجاه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. On njaaraama.